Yaquluna, refti ɓe inna, "Hadha, ɗum, min indillahi, ko immorde ka Allah. Liyashtaru bihi, fii yo ɓe sottir ɗum, thamanan qalilan, coggelel pamarel. Fa waylun lahum, bone woodanii ɓe, mimma katabat, immorde kon ko windi ɗum, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Wa waylun lahum, bone woodanii ɓe, mimma yaksibuna, immorde kon ko ɓe woni faggitaade." Wa qalu, alyahudankooɓe ɓen inni, "Lan tamassana naaru, menen yiite ngen memataa men, illa ayyaman, si wonaa beru ñalɗi, ma'dudatan, lintaaɗi." Ɓe inni ko yeru ko mawɓe maɓɓe ɓe rewnoo kon ngaari ndin, ko yeru ɗum ɓe naatata yiite ɓe yalta. Jooma daalani Nelaaɗo, "Qul, maakan ɓe, attakhadhtum, e on jogitike, indallahi, ka Allah, ahdan, ahadi, wondema ko balɗe seeɗa naatoton yiite yalton. Falan yukhlifa Allahu, Allah le lunndotaako, ahdahu, aadi makko ndin. Am taquluna, ka on wowlay tun woni, alallahi, fawon e Allah, ma la ta'lamuna, kon ko on anndaa. Bala, wonaa ko ɓe wi'i kon. Man kasaba, kala faggitiiɗo, sayyi'atan, bone, wa ahatat bihi, huɓindii mo, khati'atuhu, bonnere makko nden, fa ulaika, ɓen non, ashabun naari, woni yimɓe yiite ngen. Hum, kamɓe, fiha, nder ton, khalidun, ko luttooɓe. Walladhina, ɓeya non, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli, ulaika, ɓe sifaaɓe ɗi sifaaji moƴƴi ɗo, ashabul jannati, woni yimɓe aljanna on, hum, kamɓe, fiha, nder ton, khalidun, ko luttooɓe. Wa idh akhadhna, janndo tuma nde men jogitinoo, mithaqa ahdi bani Israila, ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓen. Men inni ɓe, la ta'buduna, wota on rew, illa Allaha, si wonaa Allah. Wa bil walidayni, jibinɓe on ɓen ɗiɗo kadi, ihsanan, moƴƴoɗon e maɓɓe. Wa dhil qurba, e joomiraaɓe ɓadondiral ɓen ka enɗam. Wal yatama, e alyatimaɓe ɓen, wal masakine, miskinɓe ɓen. Wa qulu linnasi, wowlanon kadi yimɓe ɓen, husnan, ko moƴƴi. Wa aqimu salata, ñinnon julde nden, wa atu zakata, totton zakka on. Thumma tawallaytum, refti huccituɗon, illa qalilan, si wonaa seeɗaaɓe ni, minkum, e mooɗon, wa antum, hari onon, mu'riduna, ko on ɗuuriiɓe. Wa idh akhadhna, janndo tuma nde men jogitinoo, mithaqakum, ahdi mon ndin. Men inni on, la tasfikuna, wota on rufu, dima'akum, ƴiiƴe mon ɗen. Wala tukhrijuna, wota on yaltin, anfusakum, wonkiiji mon ɗin, min diyarikum, ka galleeji mon. Thumma aqrartum, refti qirritiɗon on jaɓi, wa antum, hari onon, tashhaduna, hiɗon seeditii. Thumma antum, refti onon, haula'i, onon ɓe alyahudankooɓe, taqtuluna, hiɗon wara, anfusakum, wonkiiji mon, wa tukhrijuna, hiɗon yaltina, fariqan, fedde, minkum, e mooɗon, min diyarihim, ka galleeji maɓɓe. Tazaharuna, hiɗon wallondira, alayhim, e dow yaltingol ɓe, bil ithmi, wondude e bakkatu, wal udwani, e jaggitugol. Wa in ya'tukum, si ɓe arii e mooɗon kadi, usara, ko ɓe sattiraaɓe, tufaduhum, sotton ɓe. Wa huwa, no fiyaake on, muharramun, ko harminaa ɗum, alaykum, e dow mooɗon, ikhrajuhum, yaltingol ɓe. Afa tu'minuna, e onon on gomɗinay, bi ba'dil kitaabi, yoga e deftere nden, wa takfuruna, yeddon, bi ba'din, yoga. Fama jaza'u, njoddi wonaali, man yaf'alu dhalika, on mo no huuwa ɗum, minkum, e mooɗon, illa khizyun, si wonaa wirtere, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna. Wa yawmal qiyamati, ñande darngal, yuradduna, ɓe rutte, ila ashaddil adhabi, ka ɓuri tiiɗude e lette. Wa mallahu, jooma siforaali, bi ghafilin, welsindiiɗo, amma ta'maluna, gay ko ko golloton. Ulaika alladhina, ko ɓe woni ɓen, ishtarawul hayata dunya, suɓiiɓe ngurndan aduna lannayɗan, bil akhirati, e dow laakhara heddotooɗo. Fala yukhaffafu anhum, ɓe hayfinanoytaake, al adhabu, lette ɗen, wala hum, ɓe wonaali, yunsaruna, walloytooɓe. Wa laqad atayna, gomɗii men okki, Muusa, annabi Muusa, alkitaaba, deftere Tawreeta nden, wa qaffayna, men jokkintini, min ba'dihi, ɓaawo makko, bi rusuli, nulaaɓe. Wa atayna, men okki Iisa, Iisa ibna Maryama, geɗal neene Maryama on, albayyinaati, hujjaaji feeñuɗi ɗin. Wa ayyadnaahu, men semmbiniri mo, bi ruuhil qudusi, ruuhu Sayyidina Jibril on. Afa kullama ja'akum, e yo tuma kala nde addani on, onon ɓe alyahudankooɓe, rasulun, nelaaɗo, bima la tahawa, kon ko welaaka, anfusukum, wonkiiji mon ɗin, istakbartum, on mawnintinoto, fa fariqan, fedde goo, kadhabtum, fennuɗon ɓe, wa fariqan, fedde goo, taqtuluna, warɗon ɓe. Wa qaalu, ɓe inni, qulubuna, ɓerɗe amen ɗen, ghulfun, ko sokiiɗe. Bal, si ko woni goonga on, la'anahumullahu, Allah huɗii ɓe, bi kufrihim, sabu keefeeru maɓɓe ngun, fa qalilan, fanɗii, ma yu'minuna, ko ko ɓe gomɗinta. Wa lamma ja'ahum, ɓay arii ɓe, kitaabun, deftere, min indillahi, iwrunde ka Allah, ɗum ko Alqur'aan, musaddiqun, hinde goongini, lima ma'ahum, ɗen defte wonɗe ka maɓɓe. Wa kaanu, hari kadi ɓe laatinoke kamɓe alyahud, min qablu, ko adii Alqur'aana tippineede e maɓɓe, yastaftihuna, hiɓe udditoraynoo nde, hiɓe ɗaɓɓira nde ballal, alal ladina, e dow ɓen, kafaru, yedduɓe. Kamɓe tigi, honto anndaton hiɓe anndi fii Qur'aan? Ɓay ɓe yi'ino fii Qur'aan, wonde makka aakhiru zaman, deftere aroyay, hinde ƴelliti e hoore defte ɗen fow e nulaaɗo, hari si ɓe nanngondirii e ayɓe maɓɓe, hara ɓe yahi piirugol, ɓe townay juuɗe ɗen, ɓe inna, "Allah wallu men e oo gere, sabu ndee deftere nde men yi'i fii mun ka Tawraat." Ɗum tawi ko Qur'aan. Ay ko ɗo Allah inni, "Walamma ja'ahum", ɓay non arii ɓe, "kitaabun", deftere, "min indillahi", iwrunde ka Allah, "musaddiqun", hinde goongini, "lima ma'ahum", ɗen defte wonɗe ka maɓɓe. "Wa kanu", hari kadi ɓe laatinoke, "min qablu", ko adii Alqur'aana tippaade, "yastaftihuna", hiɓe ɗaɓɓiraynoo nde ballal, "alal ladina", e dow ɓen, "kafaru", yedduɓe. "Falamma ja'ahum", ɓay non arii ɓe, Ma arafu, kon ko ɓe andi fii mum, kafaru bihi, ɓe yeddi ɗum. Ala anduɗo fii Qur'an ɓuri ɓe. Fa la'natullahi, kuddi Allah ndi woni alal kafirina, e dow yedduɓe ɓen. Bi'sa ma, boni nden hunde, ishtaraw bihi, nde ɓe sottiri ɗum, anfusahum, wonkiji maɓɓe ɗin. An yakfuru, nde tawno ɓe yeddi, bima anzalallahu, kon ko Allah tippini, baghyan, ka ngañaneni. An yunazzila Allahu, fii tun Allah tippini, min fadlihi, moƴƴere makko nden, ala man yasha'u, e dow on mo faala, min ibadihi, immorde e jeya makko ɓen. Ko honɗum waɗi ɓe yeddi? Ko ɓay tun Alqur'ana tippaaki e maɓɓe, ko ɓay tippike e Nelaaɗo, e yaari Arabie Saoudite. Ɗum ɗon pet ko jalousie, nawliigu. Ko ɗum ɓe heɓi problème on. Ko ɗum ɓe yeddani Alqur'ana. Mais na wasi ɓe annda Alqur'ana ko goonga. Mais ko ɓay araali e maɓɓe, ɓe na ɓe reconnaissata. Ko ɗum woni, an yakfuru, nde tawno ɓe yeddi, bima anzalallahu, nden Alqur'ana nde Allah tippini, baghyan, ka ngañanindi ɓe yeddi nde. An yunazzila Allahu, fii Allah tippini, min fadlihi, moƴƴere makko nden, ala man yasha'u, e dow on mo faala, min ibadihi, immorde e jeyaaɓe makko ɓen. Fa ba'u, ɓe ruttodi, bi ghadabin, e tikkere, ala ghadabin, e dow tikkere. Walil kafirina, no woodani heeferɓe ɓen, adhabun, lette, muhinun, hoynayɗe ɓe. Wa idha qila lahum, si ɓe wi'anaama, aminu, gomɗine, bima anzalallahu, nde Alqur'anaare nde Allah tippini, qalu, ɓe na, nu'minu, meɗen gomɗini, bima unzila, kon ko tippina, alayna, e dow amen, meɗen gomɗini Tawrata. Wa yakfuruna, hiɓe yedda, bima wara'ahu, kala ko iwtiri ɓaawo Tawrata. Wa huwal haqqu, Alqur'ana le ko goonga, musaddiqan, hinde goongini, lima ma'ahum, ɗen defte on ɗe ka maɓɓe. Qul, ma kamɓe e Nelaaɗo, falima taqtuluna, awa ko fii honɗum waranayno ɗon anbiya Allah e annabaaɓe Allah ɓe, min qablu, ko adii, in kuntum, si on laatike, mu'minina, hiɗon gomɗini Tawrata. Wa laqad ja'akum, gomɗii addanii on Muusa, annabi Muusa, bil bayyinaati, hujjaaji feeñuɗi ɗin. Thumma ittakhadhtumul ijla, refti jogitiɗon ngaari ndi reweteendi, min ba'dihi, ɓaawo huccitugol makko yaaka fello, wa antum, hari onon, zalimun, ko on tooñuɓe hoore mon. Wa idh akhadhna, janto tuma nde men jogitinoo, mithaqakum, ahdi mon ndin, wa rafa'na, men towni, fawqakum, senngo dow mon, attuura, fello ngon, men inni, khudhu, ƴettee, ma ataynakum, ko ko men addani on ka Tawrata, bi quwwatin, e hoore doole, wasma'u, nanon, jaɓon. Qaalu, ɓe inni, sami'na, men nani konngol ngol, wa asayna, kono men yeddi yamiroore nden. Wa ushribu, hari jillaama, fi qulubihim, ka nder ɓerɗe maɓɓe, al ijla, giggol ngaari ndin, bi kufrihim, sabu yeddugol maɓɓe. Qul, ma kamɓe e Nelaaɗo, bi'sa ma, bonii nden huunde, ya'murukum bihi, nde no yamira on ɗum, imanukum, gomɗinal mon ngal, in kuntum, si laatike, mu'minina, ko on gomɗinɓe. Qul, ma kamɓe e Nulaaɗo, in kanat lakum, si tawii laatanike on, addarul akhiratu, aljanna on ka laakhara, indallahi, ka Allah, khalisatan, ko hertaniiɗo on onon tun, min duuni naasi, ko woori yimɓe luttuɓe ɓen. Aljanna ko fii mon onon tun, fatamannawul mawta, awa yelee mayde nden, in kuntum, si on laatike, sadiqina, ko on goonguɓe. Walan yatamannawhu, ɓe yelotaako mayde nden abadan pooma, bima qaddamat, sabu kon ko ardini, aydihim, tere maɓɓe ɗen. Walla, walla, alimun, ko annduɗo, bizzalimina, tooñooɓe ɓen. Wala tajidannahum, mi woondii a taway ɓe kamɓe alyahud, ahrasan naasi, hiɓe ɓuri yimɓe ɓen fow reereɗude, ala hayatin, e dow ngurndan. Wa min alladhina, hiɓe ɓuri hay ɓen ashraku, shirkuɓe. Yawaddu, no yeloo, ahaduhum, goɗɗo maɓɓe, law yu'ammaru, si tawno o wurneteno, alfa sanatin, duuɓi 1000. Wa ma huwa, wurneede makko non duuɓi 1000 wonaali, bi muzahazihihi, woɗɗintinay ɗum mo, minal adhabi, lette ɗen, an yu'ammara, hay si o wurnaama duuɓi 1000. Walla, walla, basirun, ko sutiiɗo, bima ya'maluna, kala ko ɓe woni gollude. Qul, maaku yo Nulaaɗo, man kana, kala laatiiɗo, aduwwan li Jibrila, ko gaño Sayyidina Jibril, ko fii honɗum o aaya ɗo tippi, ɓe aru ɓe yeetii mo, e ka heeferɓe ɓen ka Quraysh, ɓe ni, mais Nelaaɗo, hiɗa anndi an tigi annabaaɓe ɓen fof, mo kala e maɓɓe no mari malaykaajo addanayɗo mo wahayu on. An kadi ko hombo woni jaati ma addanayɗo ma wahayu on? On ni ko Jibril. Ɓen ni, non, non, on ɗon welataa men. Ɓen ni, parce que ko on waylitata ca'e ɗen. Sa inno men ko Mikail, o a tippinoowo arsikeeji men jokketeno, mais o ɗa welataa men. Allah inni non, qul, maaku yo Nulaaɗo, man kana, awa kala laatiiɗo, aduwwan li Jibrila, ko gaño Sayyidina Jibril, fa innahu, awa ko Sayyidina Jibril, nazzalahu, tippini Alqur'ana, ala qalbika, e dow ɓernde ma nden, bi iznillah, e duŋay Allah, musaddiqan, hinde goongini, lima bayna yaday, kon ko woni yeeso mayre e defte, wa hudan, ko nde peewal, wa bushra, ko nde welo welo, lil mu'minina, fii gomɗinɓe ɓen. Man kana, kala laatiiɗo, aduwwan lillahi, ko gaño Allah, wa malaikati, e malaikaaɓe makko ɓen, wa rusuli, e nulaaɓe makko ɓen, wa Jibrila, e Sayyidina Jibril, wa Mikala, e Sayyidina Mikail, fa inna Allaha, no Allah, aduwwun, o lettay, lil kafirina, heeferɓe ɓen. Wa laqad anzalna, gomɗii men tippini, ilayka, faade maaɗa, yo Nelaaɗo, ayatin, aayeeje, bayyinatin, ɓannguɗe, wa ma yakfuru biha, yeddataa ɗe, illal fasiquna, si wonaa ɓe yaltuɓe e ɗoftaare. Awa kullama ahadu, e yo tuma kala nde ɓe ahoda, ahadan, ahadi, Kamɓe alyahuud, nabadahu, firta e aadi ndin, fariqun, fedde, minhum, e maɓɓe, bal, si ko woni goonga on, aktharuhum, ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗina. Walamma ja'ahum, ɓay arii ɓe, rasulun, nelaaɗo, min indillahi, iwruɗo ka Allah, musaddiqun, himo goongini, lima ma'ahum, ɗen defte wonɗe ka maɓɓe, nabada, bugi, fariqun, fedde goo, min alladina, immorde e ɓen, utul kitaba, okkaaɓe defte, kitaballahi, deftere Allah nden, wara'a zuhurihim, ka ɓaawo ceeci maɓɓe, ka annahum, a sikkay kamɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa ɗum ka ka Allah iwri. Wattaba'u, ɓe jokki, ma tatlu shayatinu, kon ko saytanuuji ɗin janngayno, ala mulki Sulaymana, e fewndo laamu annabi Sulayman. Wa ma kafara Sulaymanu, annabi Sulaymana non yeddilaali mbileyaagal. Walakinna shayatina, kono ko saytanuuji ɗin, kafaru, yeddi. Yuallimuna nnasa, eɗi jannayno yimɓe ɓen, assira, mbilew. Wa ma unzila, e kon ko tippina, alal malakayni, e dow malaykaaji ɗin ɗiɗi, bi Babila, ka aynde Babila, Haruta, oya no inne Haruta, wa Maruta, oya no inne Maruta. Wa ma yuallimani, ɓee ɗoo non ɗiɗo jannata, min ahadin, hay gooto, mbileyaagal, hatta yaqula, haa ɓe wi'ana on tigi taw, innama nahnu, anndu no menen, fitnatun, ko men jarrabuyee, fala takfur, wota yeddu. Fa yata'allamuna, kono yimɓe ɓen anndino, minhuma, immorde e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ma yufarriquna bihi, kon koy ɓe senndira sabu muɗum, baynal mar'i wa zawjihi, hakkunde neɗɗo e gennda mum. Wa ma hum, kono ɓe wonaali, bi darrina bihi, hiɓe lorrira on mbileyaagal, min ahadin, hay gooto, illa bi idnillahi, so wonaa e duŋayee Allah, ko si Allah newni. Wa yata'allamuna, heɓe anndino, ma yadurruhum, kon ko lorrata ɓe mbileyaagal, wala yanfa'uhum, nafataa ɓe. Wa laqad alimu, gomɗii ɓe anndii kamɓe alyahuud, laman ishtarahu, kala suɓiiɗo mbileyaagal, ma lahu, alanaa mo, fil akhirati, ka laakhira, min khalaqin, geɓal moƴƴal. Wa labi'sa ma, bonii nden huunde, sharaw bihi, nde ɓe sottiri ɗum, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin, law kanu, si tawno ɓe laatino, ya'lamuna, heɓe anndayno. Walaw annahum, si tawno kamɓe, amanu, ɓe gomɗinno, wattaqaw, ɓe huli Allah, la mathubatun, hanno ko mbarjaari, min indillahi, iwrundi ka Allah, khayrun, ɓuri moƴƴude, law kanu, si tawno ɓe laatino, ya'lamuna, heɓe anndayno. Ya ayyuhalladhina, kono yo ɓen, amanu, gomɗinɓe, la taqulu, wota on wi'an Nelaaɗo on, ra'ina, punno men. Wa qulu, wi'anee mo, unzurna, tinu men, wasma'u, nanee jaɓon. Walil kafirina, no woodani heeferɓe ɓen, adhabun, lette, alimun, muusuɗe. Ma yawaddu, yelotaako, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, min ahlil kitaabi, immorde e yimɓe defte ɓen, ɗum ko alyahuudi annasara, walal mushrikina, wonaa sirkooɓe ɓen kadi yeloto, an yunazzala, nde tippinte, alaykum, e dow mon onon julɓe ɓen, min khayrin, moƴƴere, min rabbikum, immorde ka Joomi mon. Wallahu, Allah non, yakhtassu, himo hersinana, bi rahmati, yurmeende makko nden, man yasha, on mo faala hersinande. Wallahu, Allah, dhul fadli, ko jom moƴƴere, al azimi, mawnunde. Ma nansakh, si won ko men borti, min ayatin, immorde e aaya, aw nunsiha, ma men yejjintin ma aaya on yo Nelaaɗo, na'ti, men adday, bi khayrin minha, ɓurɗo mo moƴƴude, aw misliha, ma yeru makko. Alam ta'lam, e a anndaali, anna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko waawuɗo. Alam ta'lam, e a anndaali, anna Allaha, no Allah, lahu, ko kanko woodani, mulku samawati, laamu kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa ma lakum, alanaa on, min dunillahi, ko woori Allah, min waliyyin, giɗo, wala nasirin, wonaa ballo. Am turiduna, ka on faala, an tas'alu, nde lanndortoɗon, rasulakum, nelaaɗo mon on, kama su'ila Musa, wano Musa lanndoranoo non, min qablu, ko adii. Wa man yatabaddalil kufra, kala wattitirɗo keefeeru ngun, bil imaani, gomɗinal ngal, faqad dalla, gomɗii haray on ɗon majjii, sawa'a sabili, tumbo laawol ngol. Wadda, yelike, kathirun, ko ɗuuɗi, min ahlil kitaabi, immorde e yimɓe defte ɓen, law yaruddunakum, si tawno ɓe ruttayno on onon ɓee julɓe, min ba'di imanikum, ɓaawo gomɗinal mon ngal, kuffaran, wonton heeferɓe, hasadan, ka ngañaniindi, min indi anfusihim, immorde ka wonkiiji maɓɓe, min ba'di ma tabayyana lahum, ɓaawo ɓannganii ɓe alhaqqu, goonga mo won ɗon on e muuɗum. Fa'fu, yaafee, wasfahu, ɓennee monee on, hatta ya'tiya Allahu, haa Allah, bi amrihi, haa Allah adda, bi amrihi, yamiroore makko nden, fii haɓugol ɓe. Inna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko waawuɗo. Wa aqimu salata, ñinnee julde nden, wa atu zakata, itton zakka on. Wa ma tuqaddimu, kala ko ardinanɗon, li anfusikum, wonkiiji mon ɗin, min khayrin, immorde e moƴƴere, tajiduhu, on tawoyay baraaji ɗin, indallahi, ka Allah. Inna Allaha, no Allah, bima ta'maluna, kala ko wonɗon gollude, basirun, ko sutiiɗo. Wa qaalu, heeferɓe ɓen inni, lan yadkhulal jannata, naatataa aljanna, illa man kaana, si wonaa on laatiiɗo, huudan, e dow diina alyahud, Alaji en Senegal. Illa man kaana, si wonaa on laatiiɗo, huudan, e dow diina alyahud, aw nasara, ma e dow diina nasara. Tilka, ɗum, amaniyuhum, ko yelaaji maɓɓe tun non. Qul, maakan ɓe Nelaaɗo, haatu, awa addee, burhanakum, dalil mon on e wowlugol ɗum, in kuntum, si on laatike, saadiqiina, goonguɓe. Bala, wonaa ko ɓe wi'i kon. Man aslama, kala jebbilanɗo, wajhahu, yeeso makko ngon, lillahi, Allah, wa huwa, hara kanko, muhsinun, ko moƴƴinɗo golle, falahu, no woodani mo, ajruhu, njoddi makko ndin, inda rabbi, ka laakara Joomi makko, wala khawfun, kulol alaa, alayhim, e dow maɓɓe, wala hum, ɓe no, yahzanuna, sunoytooɓe. Wa qalatil yahud, al yahudankooɓe ɓen inni, laysatin nasara, an nasarankooɓe ɓen laataaki ala shay'in e dow hay huunde, ɓen ni ɓen jokka fus. Wa qalatin nasara, an nasarankooɓe ɓen kadi inni, laysatil yahud, al yahudankooɓe ɓen laataaki ala shay'in e dow hay huunde, ɓen kadi inni onon kadi on jokka fus. Wa hum, kamɓe ɗo non fop, yatluna alkitaba, eɓe janga defte. Mais mo kala e maɓɓe hoolaaki deftere oya nde. Kadhalika, ko wano ni, qala alladhina, wirunoɓe, ala ya'lamuna, ɓen ɓe anda kadi, mithla qawlihim, sifa konguɗi ɓe ɗo ɗin. Falla, ko ɗum won, ko wanni kadi heferɓe Makka ɓen yetorno Nelaaɗo. Fallahu, Allah non, yahkumu, o ñaawoya, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, fima kanu, e kon ko ɓe laatino, fi e muɗum, yakhtalifuna, heɓe luutondira. Wa man azlamu, ko hombo ɓuri tooñude ala? Mimman mana e di on haɗuɗo masajidallahi, misiddaji Allah ɗin, an yudhkara, nde jantete, fiha, nder ton, ismuhu, inde makko nden, wa sa'a, o yehi, fi kharabiha, e yirbingol juulirɗe ɗen. Ulaika, ɓe sifaɓe ɗi sifaji bonɗi ɗo, ma kana lahum, hananaɓe, an yadkhuluha, nde ɓe natata ton, illa khaifina, sona hara ko ɓe huluɓe. Lahum, no woɗani ɓe, fid dunya, ka aduna, khizyun, wirtere. Wa lahum, no woɗani ɓe, fil akhirati, ka l'akhira, adhabun, lette, azimun, mawnuɗe. Walillahi, ko Allah wodani, al mashriqu, funnange, wal maghribu, e hirnange. Fa ayna ma tuwallu, nokku kala ka fewtirɗon, fa thamma, harayno ɗon, wajhullahi, qibla Allah on. Inna Allah, ko on ɓe yewta ɗo, ɗum ko fi wonɓe ɓen Makka. Siɗa Makka, ɓay direction ka wona fewtede ɗon ko Alkaaba on. Joni goɗɗo fewti, wonira e ɗo fewta ɗo, o wonira ɗo fewta ɗo, o wonira ɗo fewta ɗo. Kala ka wonirɗa, sikka suudu Kaaba ɗum fewɗa, haray ɗa e qibla on. Donc ko ɗum inni, fa ayna ma tuwallu, nokku kala ka fewtirɗon, fa samma, hara en ɗo, wajhullahi, qibla Allah on. Inna Allah, no Allah, wasi'un, ko yaajuɗo moƴƴere, alimun, anduɗo hombo handi e mayre. Wa qalu, shirkoɓe ɓen wi'i, ittakhadha Allahu, Allah no jogiti waladan ɓiɗɗo, subhanahu, senade wodanimo e ɗum, bal, si ko woni gonga on, lahu, ko kanko wodani tagugol e jeyugol, ma fi samawati, kala ko woni ka kammuli, wal ardi, ka leydi, kullun, kala piiji ɗin, lahu, wonande mo, qanitun, ko yankinani ɗum mo. Badi'u samawati, kanko fuɗɗi tagi kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa idha qada, so ñaawi, amran, fiyake, fa innama yaqulu lahu, andu ko wiyanta fiyake on, kun, laato, fa yakunu, laatora non. Wa qala alladhina, wi ɓen, la ya'lamuna, ɓen ɓe anda, lawla yukallimuna Allah, e ko hanno Allah yewto men, yewta men wondema an ko a nelaɗo. Aw ta'tina, ma haɗi addana men ayatun, mujiza, sifa kon Musa liɓata kon tun tuggordu ɗum wonta mboddi, o hocca wonta kadi leggal. Kadhalika, ko wano ni, qala alladhina, wiruɗoɓe amin qablihim, adinoɓe ɓe, mithla qawlihim, sifa konguɗi ɓe ɗo ɗin, tashabahat, nandi, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, qad bayyana al ayati, gomɗi men ɓanginani ayeje ɗen, li qawmin, fi ɓe yimɓe, yuqinuna, yananaɓe. Inna, no menen, arsalnaka, men nulima, yo annabijo, bil haqqi, wondude e gonga, bashiran, hiɗa weltinira gomɗinɓe ɓen fi natugol aljanna, wa nadhiran, hiɗa hulɓinira yedduɓe ɓen fi natugol yite. Wala tusalu, a landitoytake ñande darngal, an ashabil jahimi, fi yimɓe yite ɓen. Walan tarda anka, welatake ma yo nelaɗo, yiɗatama yo nelaɗo, al yahudu, al yahudankoɓe ɓen, walan nasara, wona kadi an nasarankoɓe ɓen yiɗete, hatta tattabi'a, ha jokka, millatahum, lawol maɓɓe ngol, dina maɓɓe kam. Qul, maku e nelaɗo, inna hudallahi, no peewal Allah ngal, huwal huda, ko ɗum woni peewal ngal. Wala in ittaba'ta, mi wondi si a jokki yo nelaɗo, ahwa'ahum, beleɗe maɓɓe ɗen, ba'da alladhi, ɓawo nden hunde, ja'aka, arndema, minal ilmi, immorde e gandal wahayu, malaka, haray alanama, minallahi, immorde ka Allah, min waliyin, giɗo, wala nasirin, wona ballo. Alladhina, ɓen, ataynahumul kitaba, ɓe men okki defte, ɗum ko alyahudi, annasara, yatlunahu, hara hiɓe jangira tawretare nden, haqqa tilawati, no nde hana jangirede non, hara ɓe ɗuytali fuy, ɓe ɓeydali fuy, ulaika, ɓen ɗo, yu'minuna bihi, ɓe gomɗinay alqur'ana. Wa man yakfur bihi, kala yedduɗo alqur'ana, fa ulaika, ɓen ɗon, humul khasiruna, woni hayruɓe ɓen. Ya bani Israila, kono yo geɗal ɓe annabi Yaqub, udhkuru, andite yetton, ni'mati, ya nemaji an, allati, ɗin, an'amtu, ɗi mi nemini, alaykum, e dow moɗon, wa anni, no min, faddaltukum, mi ɓurnino babiraɓe mon ɓen, alal alamin, e dow windere zamanu maɓɓe. Wattaqu, hule, yawman, ñalande, la tajzi, nde duncanoyta, nafsun, wonki, an nafsin, ngay wonki go, shay'an, ngay hunde, wala yuqbalu, jaɓetake, minna, immorde wonki yedduki kin, adlun, sottari, wala tanfa'u, a nafatake, shafa'atun, defore, wala hum, ɓe wonali, yunsaruna, walloyteɓe. Ko ɗo hisbe ɗiɗon fimmi. Wa idh ibtala Ibrahima, janndu tuma nde jarriborno annabi Ibrahima, rabbuhu, joomi makko, bi kalimatin, konnguɗi yamirooje, fa atammahunna, o timmini ɗe. Qala, Allah daali, inni, no min, jaa'iluka, ko mi waɗooma, linnasi, fii yimɓe ɓen, imaman, yeesoojo ñentinteeɗo ka diina. Allah testi annabi Ibrahima, kono test mo testi mo o paasa. Hara kadi ko piiji sattuɗi. Si woni a heɓi duuɓi 120, a heɓaali ɓiɗɗo. Heɓa ɗon ɓiɗɗo. on kadi njanɗa, heɓa duuɓi 13, hara jooni on yaaday ka faalɗa o, Allah inna ya wallin on hirsa. Ɗum ko test sattuɗo ka. Ok. Kadi toode fewndo o woni boobo penu, ɓeyngu ma no jibini boobo, boobun penu. Ya accu ɓeyngu ma e kun boobun ɗon e leydi. Ka gooto alaa, musiɗɗo mo gooto alaa, immoɗaa yaha e leydi goo kadi. Fewndo o acci ɓeyngu makko Makka, artugol mo artude kadi Palestine. Ɗum ɗon feƴƴi, on ɗon boobo non jano hen kadi hirsu mo. Allah e ɓay o inni jooni kala test mo mi testu ma aɗa paasude. O inni jooni mi waɗete ñentinteeɗo ka diina. Ko ɗum waɗi, si a yahi ka maqaamu Ibrahima, ko honno batte koyɗe goɗɗo, hayre ko yoori. Ndu ɓanndu men ko teewu, ko ko ɗaatini. Goɗɗo daroo e hayre batte koyɗe makko ɗe waɗa hayre nden ulfito. Allah inni mo, "Ya Ibrahim, alanta lana qalbaka fa alanna lakal hajara tahta qadamayka." Ɓernde ma nden a junni lande, a ɗumannike nde fii an, ko ɗum waɗi mi ɗaatini hayre nden hoore koyɗe ma ɗen, dariɗaa ka hayre, batte koyɗe ma ɗen waɗi ɗon. Haa ñande an na lanni ɗum no ɗon ka maqaamu Ibrahima ka. Awa. Ko ɗum o inni mo, "Alanta lana qalbaka," a hoyni ɓernde ma nden fii an, "fa alanna lakal hajara tahta qadamayka." Ko ɗum waɗi mi hoyni hayre nden ley koyɗe ma ɗen, batte koyɗe ma ɗen, dariɗaa e mayre tun nde ulfiti. Wa idh ibtala Ibrahima, jano tuma nde Allah, nde jarriborno annabi Ibrahima, rabbu joomi makko, bi kalimatin, konnguɗi yamirooje, fa atammahunna, o timmini yamirooje ɗen. Qala, Allah daalani mo, "Inni, no min, jaa'iluka, ko mi waɗoo ma an Ibrahima, linnaasi, fii yimɓe ɓen, imaman, ñentinteeɗo ka diina." Qala, annabi Ibrahima maaki, "Wa min zurriyati, waɗu kadi ka ɓiɓɓe an." Qala, Allah daali, "La yanalu, heɓata, ahadi, ahadi an ɗin, azzalimina, tooñooɓe ɓen." Wa idh ja'alna al bayta, jando tuma nde men waɗno suudu Kaaba ndun, mathabatan, nokku ruttorde, linnaasi, fii yimɓe ɓen, yimɓe ɓen iwra e aduna on fof ara ɗon. Wa amnan, e nokku hoolaare. Men inni, "Wattakhizu, jogite, min maqami Ibrahima, ka darorde annabi Ibrahima, musalla, ka juulete." Sa ari a waɗi tawaaf on laabi jeeɗiɗi, ara en ka maqami waɗa darɗe ɗiɗi ka. Wa ahidna, men yamiri, ila Ibrahima, faade annabi Ibrahima, wa Ismaila, e annabi Ismaila, an tahhira, wonde ma laɓɓine, baytiya, suudu an ndun, litta'ifina, fii wangotooɓe ɓen, wal akifina, e ufinotooɓe ɓen, wa ruka'i sujud, e waɗa ɓe ruku e sujud. Wa idh qala Ibrahimu, jando tuma nde annabi Ibrahima maakuno, "Rabbi, jooma, ij'al, waɗu, hadha, ndi leydi Makka, baladan, leydi, aminan, hoolindi. Warzuqu, arsika, ahlahu, yimɓe mayri on, minas samarati, nooneeji dimɗe. Man amana, kala gomɗinɗo, minhum, e maɓɓe, billahi, Allah, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitiinde nden." Qala, Allah daali, "Wa man kafara, mi arsikay hay on yedduɗo. Fa umatti'uhu, mi dakmita mo, qalilan, seeɗa, summa, refti, adtarruhu, mi ɓiƴoya mo, ila adhabi naari, faade e lette yiite, wa bi'sal masiru, boni jaaƴorde ɓay ko yiite." Wa idh yarfa'u Ibrahimu, jando tuma nde annabi Ibrahima ɓantayno alqawaida, tugaale ɗen, minal bayti, ka suudu Kaaba. Wa Ismailu, e annabi Ismail. Ɓe inni, "Rabbana, joomi amen, taqabbal minna, jaɓan men ɗe golle amen. Innaka, no an, antas samiu, ko an woni nanoowo toraare, toriiɗo, al alimu, annduɗo ko o miiji." Ɓe inni kadi, "Rabbana, joomi amen, waj'alna, waɗu men, muslimayni laka, jebbilaniiɓe ma ɗiɗo. Wa min dhurriyyatina, waɗa kadi ka ɓiɓɓe amen, ummatan, jama, muslimatan laka, jebbilaniiɗo ma. Wa arina, hollu men, manasikana, dewe hajju amen. Wa tub alayna, jaɓan men tuububuye, innaka, no an, antat tawwabu, an woni jaɓo tuububuye, arrahimu, yurmeteeɗo tuubuɗo." Ɓe inni kadi, "Rabbana, joomi amen, wab'ath, neloy, fihim, e maɓɓe, kamɓe ɓiɓɓe amen ɓen, rasulan, nelaaɗo, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe." Ko ɗum ɗo waɗi si ɓay ɓe landike nelaaɗo, ɓe inni, "An ko a hombo?" O inni, "Min ko mi toraare Allah, maama soro an annabi Ibrahima jaabiinde." Parce que eyi ko annabi Ibrahima, o inni, "Rabbana, joomi amen, wab'ath, neloy, fihim, e maɓɓe, kamɓe ɓiɓɓe am ɓen, rasulan, nelaaɗo, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe kadi. Yatlu, mo no jannga, alayhim, e dow maɓɓe, ayatika, aayeeje ma ɗen, wa yuallimuhumul kitaba, o anndina ɓe deftere nden, wal hikmata, e ñenƴal sariya, wa yuzakkihim, o laɓɓina ɓe e shirk. Innaka, no an, antal azizu, an woni tedduɗo e laamu, al hakimu, ñeeñuɗo e kuuɗe. Wa man yarghabu, alaa rerɗoowo, an millati Ibrahima, gay diina annabi Ibrahima kan, alaa faaleteeɗo goɗɗum ko acca ɗon diina annabi Ibrahima kan, illa man safiha nafsahu, si wonaa on ɗaytinɗo hoore mum. Wa laqad istafaynahu, gomɗii men suɓike mo kanko annabi Ibrahima, fid dunya, ka aduna, men waɗi mo njaatigi. Wa innahu, no kanko, fil akhirati, ka laakhara kadi, lamina salihin, ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe ɓen. Idh qala lahu, janto tuma nde wiyannoo mo rabbuhu, joomi makko, aslim, jebbilo. Qala, o maaki, aslamtu, mi jebbilanike, li rabbil alamina, jooma winndere nden. Wa wassa biha, wasiyii fii diina kan, Ibrahimu, Ibrahima, banihi, ɓiɓɓe makko ɓen. Wa Yaqubu, Yaqubu kadi wasiyii ɓiɓɓe mum ɓen diina kan. O inni, ya baniya, ko onon yo ɓiɓɓe an. Inna Allaha, no Allah, istafa lakum, o suɓanike on, ad-diina, diina kan, fala tamutunna, wota on maayu dey, illa wa antum, si wonaa hara on muslimuna, ko on jebbiliiɓe. Am kuntum, ka on laatino, shuhada'a, tawanooɓe, idh hadara, fewndo arnoo Yaaquuba, ka annabi Yaaquuba, al-mawtu, mayde nden. Idh qaala, tuma nde o wi'annoo, li banihi, ɓiɓɓe makko ɓen, ma ta'buduna, ko honɗun rewoyton, min ba'di, ɓaawo an? Qaalu, ɓe inni, na'budu, men rewoyay, ilahaka, reweteeɗo maa on, wa ilaha abaika, e reweteeɗo baabiraaɓe maa ɓen. Ibrahima, ɗun ko Ibrahima, wa Ismaila, e Ismaila, wa Isaaqa, e Isaaqa. Ilahan wahidan, reweteeɗo gooto, wa nahnu, menen, lahu, wonande mo, muslimuna, ko men jebbilaniiɓe mo. Tilka, ɓee ɗoo, ummatun, ko jamaa, qad khalat, o feƴƴiino. Laha, no woodani mo, ma kasabat, kon ko o faggiti, wa lakum, no woodani on, onon fewndiiɓe ɓen kadi, ma kasabtum, kon ko faggitiɗon, wa la tus'aluna, on lannditoytaake ñande darnga, amma kanu, fii kon ko ɓen adinooɓe laatinoo, ya'maluna, e ɓe gollayno. Wa qaalu, heeferɓe ɓen wi'i, kunu, laatee, huudan, e dow diina alyahud, aw nasara, maa e dow diina nasara, tahtadu, ko ɗum feewon. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, bal, si ko woni, millata Ibrahima, men jokkay laawol annabi Ibrahima ngol, hanifa, ko o ooñiiɗo e diinaaji ɗin fof, arti ka Islam, wa ma kana, o laatanooki, minal mushrikina, jeyaaɗo e sirkooɓe. Qulu, wi'ee onon julɓe ɓen, amanna billahi, men gomɗinii Allah, wa ma unzila, e kon ko tippinaa, ilayna, faade e amen, wa ma unzila, e kon ko tippinaa, ila Ibrahima, faade e annabi Ibrahima, wa Ismaila, e annabi Ismaila, wa Ishaqa, e annabi Ishaqa, wa Yaquba, e annabi Yaquba, wal asbati, e taaniraaɓe ɓen, wa ma utiya, e kon ko okkanoo Musa, annabi Musa, wa Isa, e annabi Isa, wa ma utiya, e kon ko okkanoo annabiyuna, annabaaɓe ɓen, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. La nufarriqu, menen men senndindirtaa, bayna ahadin, hakkunde hay gooto, minhum, e maɓɓe kamɓe nelaaɓe ɓen. Men gomɗina woɓɓe, men acca woɓɓe. Wa nahnu, menen, lahu, wonande Allah, muslimuna, meɗen jebbilanii mo. Fa in amanu, si ɓe gomɗinirno, ɗum ko alyahuudi annasara, bi mithli ma amantum bihi, sifa ko ko gomɗinɗon onon ɓe julɓe, faqad ihtadaw, gomɗii haray no ɓe feewi. Wa in tawallaw, si ɓe huccitii, ɓe salike, fa innama hum, anndu no kamɓe, fi shiqaqin, ɓe woni e lurral. Fa sayakfikahumullahu, Allah dandete bone maɓɓe on yo Nelaaɗo. Wa huwa samiu, kanko woni nanoowo konnguɗi maɓɓe ɗin, al alimu, annduɗo annuyeeji maɓɓe ɗin. Sibghatallahi, ngara Allah kan. Ko woni sibgha e Arab ko ngara, ma maafe. Maafe ko ko ñaametee. Kono ko honɗum non woni ko faandaa ko ɗum ko diina, sibgha. Ko fii honɗum Allah innani diina, o innitiri diina ngara ma maafe. Si maafe hibbii ka conci ma, batte mum waɗay ka, ma ngara, si hibbii e conci ma, batte mum waɗay ka. Awa si goɗɗo no jokki diina, ko yo diina kan battin ka jikkuuji ma. Ko ɗum woni awa ko a aaden diina. Parce que si goɗɗo maraa diina, aray moy wa kulli. Ko ɗum waɗi Allah inniri ɗo diina kan sibgha, o inni maafe ma ngara. Sibghatallahi, diina Allah kan. Wa man ahsanu, alaa ɓurɗo laɓeede, minallahi, Allah, sibghatan, diina. Wa nahnu, menen, lahu, wonande mo, abidun, ko men maccinɗinantooɓe mo, rewa mo. Qul, maaki yo Nelaaɗo, atuhajjunana, e on wenjay men, fillahi, fii woodeede Allah, wa huwa, ko kanko le, rabbuna, jeyi men, wa rabbukum, ko kanko jeyi on onon kadi, wa lana, no woodani men, amaluna, njoddi golle amen, wa lakum, no woodani on onon kadi, amalukum, njoddi golle mon, wa nahnu, menen, lahu, wonande Allah, mukhlisuna, meɗen laɓɓinani mo dewal ngal. Am taquluna, ka on wi'ay, inna Ibrahima, no annabi Ibrahima, wa Ismaila, e annabi Ismaila, wa Ishaqa, e annabi Ishaqa, wa Yaquba, e annabi Yaquba, wal asbata, e taaniraaɓe ɓen, kanu, ɓee ɗoo fow laatino, huudan, e dow diina alyahuda, aw nasara, ma e dow diina nasara. Qul, maakan ɓe Nelaaɗo, a antum, e ko onon, a'lamu, ɓuri anndude, amillahu, ka ko Allah? Wa man azlamu, alaa ɓurɗo tooñude, mimman katama, e ɗi on suuɗuɗo, shahadatan, seede, indahu, ka makko, minallah, iwruɗo ka Allah. Wa mallahu, jooma siforaali, bi ghafilin, welsiriɗo, amma ta'maluna, gay ko ko golloton. Tilka, ɓee ɗoo, ummatun, ko jamaa, qad khalat, gomɗii o feƴƴiino. Laha, no woodani mo, ma kasabat, kon ko o faggiti, wa lakum, no woodani on, ma kasabtum, kon ko faggitiɗon, wa la tus'aluna, on lannditoytaake ñande darngal, amma kanu, gay kon ko ɓen adinooɓe laatinoo, ya'maluna, e ɓe gollayno. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلى إلا عافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا تائبا إلا قبلته ولا سائلا إلا أعطيته ولا عدوا إلا خذلته ولا ولدا ولدا إلا أصلحته، ولا زوجة إلا سخرته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر وارحم لجميع موتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه تحت الجنادل والتراب وعدنا، وأجرنا من عذاب القبر ومن عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم نجم أحوالنا وحسن أفعالنا وخلصنا من ألم الفقر والذل، وعصمنا من البلاء والوباء والطاعون، ومن شرور الأعداء والشياطين، والنفس الأمارة بالسوء. اللهم يسر لنا الانتظام في جميع الأمور الدنيوية والدينية، وحسن مرادنا بالخير. اللهم أبعدنا من الشر والعصيان. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال، ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.